assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV commune Sokhna Koumé waɗanta on rubrique dillere campagne saabi ɗum ko won hewɓe ene mbaɗa élection ene jaaha e campagne kono ganda holko woni hen wadde nden en telloto ƴeewen suɓade yoga e yimɓe yewtidde munen won hen e jewte faade campagne wonden caméra am abbomi jehen on y va. assalamu aleykum musidɗo inde nde? maaleykum salam wa rahmatullah min ɗo wiya Amadou Ba ɓurɗo andirede Dialang ɗo e Hamadi Hunare. e Amadou Ba Dialang hol candidat ma? Candidat am ko Hady Diagana. Hady Diagana? Hady Diagana woni candidat am. ko mbawɗa haalde Hady? Hady Diagana ko bobo moƴƴo. Hady Diagana aussi kadi ko garɗo fabade jeunesse ko garɗo wallude commune de Hamadi Hunare. min jiiɗi ko jaggude Hady min mbaɗiya ɗum e député ganduɗa hoorema jooɗo assemblée national o ara momtan hunanaɓe bojji mumen ganduɗa hoorema Hunare o saaha toon ɗe tampi ko konko tan wawi momtani min ɗin bojji. eyyi ko noon campagne o holnde gasata? campagne o foti gasde ganduɗa hoorema le 26 inchallahu taala. le 26 assemblée no foti député ji jogui? nini homo hande o saaha mi andano so Allah. eyyi pour dañde liste élection no foti woni hen liste élection no foti woni hen? minen de to banggue coalition o taxaw wallu Sénégal mboɗo andi kam joguiɗen ko Daoudou Moussa Dia mboɗo andi joguiɗen ko Rahi Billil Diallo mboɗo andi joguiɗen ko Hady Diagana minen coalition taxaw wallu Sénégal so tawi ɗo e département mo Kanel min ko ɓe gandi min. eyyi élection baɗowo le 17 novembre o holno wiyete? konko wiyete ko élection législatif eyyi pour dañde député no foti voix uji poɗɗa dañde? on banggue kam mi heɓani andude ɗum so Allah. eyyi bureau ji vote ɗi hol heure moɗi gudditta hol heure moɗi guddata e heure pause majji kadi? haade kewno uddide ganduɗa hoorema 7 heures ɗon ha 14 heures mi waɗa pause ɗon ha 18 heures ɓe mbi hankkadi c'est bon uddi. ok guiɗo a salminama a weltanama merci beaucoup.